Allahu tabaraka wa ta'ala, o wi e haya hikkiɗo ɗon on joni, o wi, "Inna no menen, balawnahum men jarriboriɓe yimɓe Makka, e ɓe yimɓe heferaɓe, men jarriboriɓe, kama balawna, wano no men jarriborno," ɗo mo yewtaɗen histoire feƴƴunoɗo kanko Allah. Ɗon andi Alqur'ana on, ko ɓuri welnude Alqur'ana on, o par ce que o yewtete passé on, o yewtama présent, o yewtama futur. Wallahi, ñande kala jannguɗa Alqur'ana, sa janngimo o fuu, a yi'ay ayeje go sikka ko hande ɗe tippi. Joni, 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 joni. Hay ɗo, wallahi, en yiyay ɗum ɗo joni, inchallah. En yiyay ɗo ayeje go, ndaren ko woni feƴƴude aduna on, kon sikkay ko hande ɗe tippi joni. Allah daali, "Inna no menen, balawnahum men jarriboriɓe yimɓe Makka, ɓay tun ɓe jaɓali gomɗingol ɗo, hari ɓe gomɗinali taw. Kama balawna, wano no men jarriborno non ashabal jannati, yimɓe zarden go'o, yimɓe marnoɓe dunkire, marnde kala nemaji ɗin. Ma ɗum wi'e ngesa, marnomba everything fop. Awanomba, kala ko awano ton, tawi no moƴƴi. Kono janna on ko ɓuri yadugol e muɗum ko dunkire. Allah wi honɗum, "Idh aqsamu la yasrimunnaha musbihin." Tuma nde yimɓe mbaɗo ngesa, jeynoɓe mbaɗo ngasa, tuma nde ɓe desiduno, ɓe wondani Allah, wondema ɓe daway yahugol ɓe waɗa récolte on, ɓe soña ngesa mba. Ɓay hewti ka mba soñe. Kon ɓe woni ɓeɗo yimɓe, ko mba woni mbaɗo ngesa. Karama koɓe tafsir ɓen ɓe wi, buyno wi'i mbaɗo ngesa ko e nder leydi Yaman ndin mba wonno. Ɓe wi mbaɗo ko mawɗo, marnoɗo ɓiɓɓe buy jeyno mba ngesa. Tawi mawɗo on ko mawɗo moƴƴo. O ittayno sadaka moƴƴa, o ittayno zakka. Allah arsiki mo tawi mba ngesa makko ɗo tuma kala o remi. Mba moƴƴiray wa dille, ko wiyeten ko. Donc, oɗo mawɗo, tawi kanko si hewti récolte makko on, o yahay, o nodda miskinɓe ɓen fop. Ɓay tun mo andi Allah no yamiri mo yo ittu zakka. O inna awa haray ngesa am ban ɓendi. Haray mi yahay waɗugol récolte on janngo. On fop moɗon are, yaho mo kala ƴetta hakke mum on. Mo kala yo ar ƴetta beru zakka muɗum on. Wota goto accidan e muɗum, mi falaka yaadude e hakke goto. Yimɓe ɓen ara ƴetta beru zakka on, woɓɓe ƴettora hay sadaka ko ittayno. Kala ara ƴetta beru ko wawi kon. Tawa noon leydi ndin fewndo on say ko yimɓe miskinɓe ɓurno ɗuɗude. Ɓe ara ɓe ƴetta ɗum ɗo, ɓe mo kala itta naɓora. Jon noon ɗo, ɓay mawɗo woni ha o feƴƴini, ɓiɓɓe makko ɓen ɓe desidi joni, ɓe inni baba ko ko wonno wadde ɗo, ɗum ɗo ko perdingol mbuuɗi tun ni. Ndaari joni se yahi en aawi, se waɗi récolte men ngon, ko feccere dunkire nden ko jonni en kon ko ɗum hettete. Nda feccere fof ɓe hokkitira e woni. Ɗum ɗo ko perte ni. Ɓeni joni ɓay baabe maɓɓe maayi, ɓe wi iw hande, goɗɗo naatata ton. Miskino hande kadi heɓata ala ton geɓal fes. Ɓe desi ɗum. Ko ɗum Allah inni ashabal jannati iz aqsamu la yasrimunnaha musbihin. Tuma nde ɓe wonduno, ɓe wi joni ko waɗeten. Ɓay ɗen andi miskinɓe ɓen ɓe wowtino heɓugol, fewno ɗo fop no andi ngesa men ban ɓendi, hiɓe habbi yen waɗu ko ben men wowno wadde kon. Noddugol ɓe inna mahi, ñande woy ɓe tuɗi noppi. Joni ko watten dawen janngo subaka, jemma, mahi wa'oyen ngesa mba, ma itten kala ko woni kon fruit ji ɗin fof ka dunkire. Hara goto heɓali ko woni nder ton ko. Nde ɓe fina bimbi weeta, ɓe yahay ɓe rewa ɗon, ɓe tawa en gaynino. Par ce que hari miskinɓe goo watti argol takko ɗon, ndaara est ce que hewtali ka ɗum ɗo soñe? Est ce que jour on hewtali? Fiyo ɓe heɓu ko ɓe wowi heɓude koye jungo mawɗo. Kamɓe ɓe sikkude tun, mawɗo on, ɓiɓɓe ɓen ko ɓiɓɓe moƴƴuɓe, ɓe jokkay laawol ɓen maɓɓe ngol. Ɓiɓɓe ɓen haldi joni janngo dawi mbimbi subaka, mahin e récolte e ngesa mban fop adde naade subaka. Allah ni ɗo wala yastasnun. Ɓe décidi ɗum ɗo, ɓe ittali décision maɓɓe, ɓe miijitaaki, ɓe hulaali Allah, ɓe waali de o décision ɗo, ɓe haldi ɗum, ɓe fotti. Yo ɓe daw bimbi subaka, ɓe sownodira, ɓe noddodira. Subhanallah. Jente Allahu subhanahu wa ta'ala. Fi yen andu ko ko wiyete ngañanandi, yiltota ko sina e dow ma an waɗo ngañanandi o. Si Allah arsikima musiɗɗo, woni ko doole, woni ko jawdi, woni ko gandal, sendan ɗum e ɓe ala ɗum ɓen. Sa heɓi doole, kala ka yiwɗa lo'uɗo, ƴettu doole ma ɗe wallitoroɗa mo. Sa heɓi jawdi, kala ka yiwɗa miskino, ƴettu beru ko wawɗa mo wallitorde, ala lorratama an, wallitoɗa mo. Sa heɓi gandal kadi wallirngal. Ndaroɗen ɗo, konto Allah e ɓe ɗo yaltoy. Ɓay ɓe waali de on décision, wala yastasnuna, ɓe ittitali, fa tafa alayha, wangi e ngesa mban ta'ifun wangotondu. Ko ɗum woni hendu wondundu e yiite. Min rabbika, immorde ka joomi maɗa, wa hum, tay kamɓe fewndo on say, na'imuna, ko ɓe ɗaaniɓe. Subhanallah. O andi ɓay ɓe haldi ɗum ɗo, ɓe desidi, Allah inni gasi. Allah immini hendu. Si ɗen faala andugo siga hendu hondu, wonɗe yewto ɗo, ndaare exactement ko feƴƴi kon Californie. Ko ɗum woni exemple terre à terre. Ko ɗum wasi min ni on, en yi ay ayeje goo sikken ko fii ɗo ɗe tippi. Ko feƴƴi kon tigi, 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 woni feƴƴude kon hande Californie. Ko siga ɗum tigi Allah immini e mba ngesa maɓɓe ɗo. Allah daali, "Fa tafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun." Allah immini hendu wondundu e yiite, waali wangade e ngesa maɓɓe mba. Sunni ko wonno ton kon fop, kala ko wonno e nder ngesa mba. Jon non, Allah tabaraka wa ta'ala, o wi, "Wa hum", tawi kamɓe fewndo on say, "na'imuna", ko ɓe ɗaaniɓe, ɓe hoyɗata ɗum no waɗude. Ngesa mba mba wattini, fa asbahat, mba wattini kas-sarimi. A inna ko wiyeten kon soppuru sunnandu, ma jemma ɓaleejo. Fop niɓɓiti. Jon non ɓe ari ɓe hewti ka ngesa, ka jemma subaka ɗon. Ɓe yi ngesa man tawi mba fop maɓɓa himba niɓɓiti. Ɓay ɓe yi ngesa man no niɓɓiti, on say ɓe fuɗɗi yeddondirgol. Allah daali, "Falamma ra'awha", tumane ɓe yiwno ngesa mban, qaalu, ɓe wi, "Inna", no enen, "la dalluna", ko en majjuɓe ngesa men mban. Na ɗo, en majji laawol ngol. Andi en majji ɓay ko jemma yaltirɗen. On say goɗɗo maɓɓe wi ton, "Bal ko woni, en majja fes. Bal nahnu mahrumun." Si ko woni kon tigi tigi, enen en ɗalama, en harminanama, en jattama dimɗe mbaɗo ngesa. Yani récolte mo aranno ɗen on, ɓay tun en añani miskinɓe ɓen, Allah kadi añani en, o jaɓiti ngesa mba. O sunni ko ngesa men mban tigi ni. Woɓɓe ni en majji, woɓɓe ni o, ko kamba tigi ni. Ko sabu ko waɗɗen kon, ko ɗum Allahu on panisiri en wawali hettude, hannden kadi ko aranno ɗen kon. Qala awsatuhum, ɓurɗo marde hakkille maɓɓe on. Tawno ɗon kanko o falno ka ko ko ɓe waɗi ɗo. Baba goto maɓɓe goto. Kono ɓay o ala feere ko ma o jokka ɓe, par ce que so jokkali ɓe, ɓe yahi ɓe waɗi récolte on o heɓata. Jon non ɓay o ɓe ari ɓe tawi sumi, ɓe wowli ɗum ɗo, kanko non o wi, "Qala awsatuhum", ɓurɗo marde hakkille maɓɓe on. Mo falano kan yo bone on waɗu. O wi'i, "Alam aqul lakum", e mi yewtanoki on depuis fewno ƴettuɗon o décision. Mi wolanano yen hulu toroɗen Allah, yo Allah yaafo en. Tawi waɗu ɗum. "Alam aqul lakum", e mi wi'anano on, "Lawla tusabbihuna", ko honno subhinoɗen, yetten Allah, jarnen Allah e o nema o zarden ko arsiki en, jokken ko mawɓe meɗen ɓe waɗayno ko. Jon non ɓe fof maɓɓe ɓe artiri hakkille maɓɓe ɗen. Ɓe andi ɓe bonni Allah. Ko ɗum ɗo woni julɗo. A wi'aka a waɗata erreur, seytane folatama waɗa mistake. A wawa ɗum. Sabu Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, "Kullu ibnu Adama khatta'un." Kala ɓiɗɗo Adama o faljay. Seytane no mari jour nde arata tawa, nden nyande tawa o gañike ma fes. A waɗi erreur, a waɗi bakkatu few. Sabu salagol ittugol zakka, añangol miskinɓe ɓen, sanza programme mo ben maɓɓe waɗuno on, tawɗo ko on créé business on, ɗum ko bakkatu non. Kono ndaren ɗo ko honto ɓe arti. Ɓe bonnali ɗum, ɓe darti ɗum. Fi kala Allah korisi ɓe. On andi no woodi e yimɓe tewtoɓe pas ɓe bonna Allah. Allah régla ɓe, ɓe perda goɗɗum, ɓe ronka hay wattande yila, ɓe anda ko woni waɗi si ɗum ɗo heɓi ɓe. Ɓe continue a yeddugol ngol Allah. Julɗo sa heɓi malheur, a dartay. No gasa ko jarrabu ye bakkatu mo waɗɗa Allah wonma jarribade, fiya accu ma, fiya tuubu on bakkatu. Ɓeɗo kamɓe ɓayi Allah sunni ngesa maɓɓe mba, mba laaɓi poy, ɓe ari ɓe tawi joni ɓe perdi. Ɓe artiri hakkille maɓɓe ɗen, ɓe tawi ala ka ɓe hota kadi sina ka Allah. Par ce que ɓe watamo dartade. Sina ɗum perdi ndin ɓurtay. Bal perdi ndin jokkay ɓe ha yawmal qiyama, si ɓe artali. Ko ɗum ɗo woni neɗɗo julɗo. Ɓe arti ka Allah, an kadi sa ndaari bakkatuji ma ɗin, ko ya arto ka Allah, na ya ɓeydu continue gol. Ɓe wi honɗum, qaalu, ɓe hawtiti ɓe fof maɓɓe wi, "Subhana rabbina." Senande wodanima yo jooma amen. Laaɓal wodanima yo jooma amen. Teddungal wodanima yo jooma amen. Min yettima an yo jooma amen. E jaka min yeddinoma. Subhana rabbina. Inna no menen, kunna men laatike sabu ko ko men waɗi ɗo, añangol miskinɓe ɓen, kunna men laatike zalimina ko men toñuɓe yedduɓe Allah. O yi, inna no menen kunna zalimina. O tawa e du'aji, tawɗi ɗin ko automatique. Si a reconnaît ɗum ɗo, a torki Allah o jaabinante. Si a bonni tun Allah, a ari an tun e makko anni Allah e ne mi bonni, lan felliti, lan andi, lan reconnaît mi bonnima, fes. Mi torke ma accanan, Allah o accay. Sabu annabi Yunus alayhi salam, ko ɗum o tororno Allah, fewndo liingi ngi moɗunoɓe. Ko ɓe makuno, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin." Ɓeɗo kadi, ɓay tun ɓe andi ɓe toñi, ɓe wi, qaalu, ɓe wi, "Subhana rabbina." Senande wodanima yo Allah, inna no menen kunna men laatike zalimina ko men toñuɓe. Joni non ɓe woni, fa aqbala ba'duhum ala ba'din. Ɓe fuɗɗi ndarindirgol yoga e maɓɓe, yoga e yoga. Mo kala joni watti felugol oya, fa aqbala, ɓe felindiri. Mo kala ina andi ko an poussé yen waɗu ɗum, andi ko an propose an non yen arɗale miskinɓe ɓen, o waɗa kadi na, "No, na min dey ko an." Mo kala maɓɓe saki, sali waɗugol responsabilité on e hoore muɗum. Ko ɗum woni, fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamuna. Ɓe fewtindi mo kala e maɓɓe fewtiti oya joni, hiɓe felindira mo kala inna ko an waɗi ha heɓuɗen ɗum ɗo. Par ce que ko an yamiri en ɗum, ko an inni yen waɗu, ko an waɗi ha waɗɗen ɗum. On faami? Donc, Allahu tabaraka wa ta'ala, o wi honɗum, qaalu, ɓe wi joni non, Ya waylana, e bone amen, e ninse amen, ndaari ko men heɓi. Inna no menen kunna jakari men laatike, taghina ko men bewɓe. Men bewi haa ngesa amen mban perdi. Men bewri ngañanaandi, haa ko men heɓunoo kon fof yahi. Jooni hari hanki ko men patron ɓe, ko men okkoraynooɓe yimɓe ɓen, hannde men wonti okkorteeɓe. Subhanallah. Hannde ɓe wonti okkorteeɓe. Wallahi, o exemple ɗo tigi tigi woni wadde fewndo hannde o ndi, o état ka woni sumude ɗo. Ko ɗum ɗo tigi tigi woni wadde ɗo. Patron ɓe milliardaire ɓe wonnooɓe ton, hecci hanki, yontere hannde, no waɗa ko faala, no feeta feetooji arɗi ɗin fof, ko ɓen hannde woni ɓe yaltinaama cuuɗi maɓɓe, ɗi 8 millions de dollars, ɗi 20 millions de dollars, ɗi 50 millions de dollars, lanni ruɗude. Tawa kadi problème on fof ko Allah waɗi kon, selon ko ɓe wi kon, ɓe alaa hay assurance ko yoɓana ɓe ɗum ɗo. Perdi. Perdi, sabu bakkatuuji ko waɗa. Yo Allah dandu e jarribeede, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Ɓe wi kono kamɓe ɓay ko julɓe ɓe sukaaɓe ɗo. Ɓe wi asa rabbuna, meɗen jorti ka joomi amen. Meɗen tijji ka joomi amen. An yubdilana, ɓay men tuubi, men ruttike, men arti ka makko, men torike mo yaafuye, men laɓɓinanii mo, meɗen tijji an yubdilana, nde o wattitanta men ndi perdi perdaandi ɗo, nde o wattitanta men ɗum ɗo, khayran ko ɓuri moƴƴude, min ha e mba ngesa ɗo, ma e o jardin ɗo. Ɓay Allah no mari ko lannata, meɗen andi pellet alaa ɓurɗo mo marde, meɗen tijji ka Allahu subhanahu wa ta'ala, o changeani men ɗum ɗo, o waɗani men ko ɓuri moƴƴude hannden kadi. Allah no mari ko ɓuri kala ko marɗa. Ko marɗa kon no foti wo, milliardji ɗi marɗa wo, si ɗi perdi, wallahi Allah no wama hokkude ɓuri ɗi. Ko yimɓe njelo arta ɗo hara ko commerçant ɓe, ɓe perda ha inne ɓe laaɓi, Allah addoya e ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, wonowo en milliardaire. Ma ɗum kamɓe tigi, ɓe fuɗɗito business um, ɓe yaha ɓe heɓa ɓuri ɗi ɓe marno ɗin fewndo ado ɓe perdude. Ɓe ɗo ɓe wi, "Asa rabbuna an yubdilana khayran minha." Meɗen tijjinde jooma amen arsikata men kadi ko ɓuri moƴƴude e mba ngesa ɗo. Inna no menen, nde tawno menen ila rabbina, faade ka on Allahjo joomi amen, raghibuna, ko men rerɗuɓe, ko men yelitiiɗo mo, ko men ninsuɓe, ko men tuubuɓe, ko men ɗaɓɓirɗo mo kadi ballal. O yi golle julɗon ka, wiwɗen an a julɗo, o wiyataake a watta erreur. Ko woni, ko sa waɗi erreur on a tawi tun ɗo a bonni, artu ka Allah. Ta accu ha an e makko haɓon. Wonde o waɗante problème ji goo, tawa na fii mo añuma, bal ko ɓay mo yiɗuma. Ko fii ya rectifie hoore ma, hara na ya habbo ha darngal tawde ɗum. Sabu sa maayidi e ɗum, a wawata rectifiegol problème ma on. Jon non Allah, o régla ma, ma ɗum, o jarribo ma ka aduna ɗo fii ya andi to Allah wi'a vraiment Allah mi tuubi, mi bonni. Mi andi ɗum ɗo ko ɓay mi bonni si waɗantala. Julɗo ko ni hani wawde, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Allah daali joni non ɗo, "Kadhalika al-azabu." Wano no faamirɗen histoire ɓe sukaaɓe ɗo ni, no mba ngesa maɓɓe ɗo sumiri ni, no ɓe heɓiri o jarrabuye ɗo ni, o wi ko ni lette ɗen yiilondirta e ɓe yimɓe bewɓe, e ɓe yimɓe añamɓe, marɓe milliardji ka banque muɗum, tawi wallata miskinɓe, tawi golle mum wo yeddugol Allah. On yi ko woni feƴƴude kon hannde ka. En fof en yi ko woni feƴƴude kon hannde Californie ka. État ɓurɓe marde jawdi ɓen e leydi ndin, ka hoɗi ɗon. Ko ɗum woni sumude yarani. Nde tawno miskinɓe Allah goo no woodi, no piyeede, no barmineede, no liɓeede ko liɓa wo e muɗum, alaa wonɗo wallitaade, wowloowo alaa. Allah holli himo waawi kan kadi yottanaade yimɓe ɓen. Yo Allah dandu en jarribeede, musiɓɓe julɓe. Idan Allah daali lette ɗen, ko ni ɗe wa'i, ko ni ɗe yiltondirta. Ko ɗum waɗi, ko ko waɗuno ɗo ado Alqur'ana, ɓay ko ko Allah janti ɗo fii ɓee ɗo yimɓe, ko ado Nelaaɗo on sallallahu alaihi wa sallam neleede. Ɗum ɗo ko duuɓi feƴƴunooɗi, duuɓi buy si Nelaaɗo on nela. Kono ko ɗum Allah ardiri ɗo hannde e o génération men ɗo enen. Seedani ɗen ɗum ɗo gite meɗen ɗen ko woni feƴƴude kon hannde e o état wiyeteeɗo Californie. Wallah. On faami? Ko ɗum Allah artiri fii e yiyan hoore men. Annde jaka Allah, sunnaaji makko ɗin ko continue yayɗi. Si yimɓe ɓen changeali. Idan, Allah daali kono non annde, wala adhabul akhirati, ko lette laahara ɗen, ko ko yiwɗon aduna ɗo e ɗuuɗude. Nge yiite nge yiwɗen no sunna cuuɗi ɗo e ɗuuɗude, e hulɓinaade, e mawnude, e ronkeede fii muɗum. Wallahi, Allah wi ko lette yiite laahara ngen, ko ngen ɓuri hulɓinaade. O wi wala adhabul akhirati, ko lette ɗen ka laahara. Akbaru, ko ɗen ɓuri mawnude, ko ɗen ɓuri hulɓinaade, ko ɗen ɓuri sattude. Law kanu ya'lamun. Wonande ɓen bandiiɓe saliiɓe, kono non o wi law kanu, ɗum ko si ɓe laatinoke, ya'lamuna, hiɓe andi. Nde tawno ɓe miijitotono ɓe anda, ɓe faamayno wondema, ko ko yiwɗen ɗo fuu, ko ko ɓee ɗo heɓi e mba ngesa ɗo, e kala wona ɗo sunireede ɗo o. E yi ñande otoje goo no sumi ka parc Madina. Nokkeeli buy piiji no sumude, ndiyan no naatude yoola woɓɓe. Ɗum ɗo fof Allah wi ko lepte hun togo sunni, ko jarrabuye tun fanɗukum. O wi ko lepte lahara ɗen ɓuri mawnude hulɓinagol, kono ko so yimɓe ɓen no annduno si ɓe wattani hen hakkil.